5 fana e alansara, holli men konto Allahu daali ɗum, ma hakkundin Allah wara on hersata. Hadis no woodi. Hadis hombo, hadis ɓuray, aya no woodi innuɗo, est-ce que hadis ɓuray Alqur'ana on? A annda on aya an tigi a wondirma Allahu? Yan, hay mo nani ɗa haala annda yo a jannga. Jooni noon ɓay annda janngi fof no suti en, holli en konto Allahu daali o juulde laabi joyi, acca fenande boy. Petit Diallo, Petit Diallo, oɗo no ɗo, ko gorko, wo mi jannga a nani, wo ko mi feetuɗo a nani. Timmuɗon yo holli en ko honto Allahu daali yo juule laabi joyi. Accu Saliou Baba, a dogay woni mbari, ko ɗo won ɓen koy. Parce que minen mi ara e albosde mi fankanama. Ene, o annabaajo mon, kono kanko kadi o juulirta. Kono windori noon ka defte. Onon ko groupe gooto wonɗon? Ah ben, bien sûr, min jokki mo, min moƴƴinde piiji kadi Gine, haa enen fulɓe ɓe laaɓondiren, parce que en beppotira, min moƴƴinde ɓen yimɓe ɗon. No andi he, wallahu, mi woni Allahu, si ɗon nande men yewtagoy, c'est normal on innay ko feetere, parce que ko min woni kon haalde ko onon on waɗa prêt, on suusa reedu fii ɗum ɗon, yimɓe mon ɓen fof no sonji, capa ɓen no hariri on diina fenaande, politique kay no wariri on piiji fenaande, on ɗon jooɗi ɗo nokku on hikkaaki. Wallahi ko ɓay on suusa reedu, ma onon tigi ɗon anndi ko woni feƴƴude ka mon. Mais on waɗa prêt, ko fii mon tun miiji ɗon. Allahu le taga on fii mon onon tun. Ma o waɗay non onon tun e aduna goo. On nanay ɓay no hecci on, sikkon ko feetere. Kono feetuɗo ɓura juuloowo laabi joyi, hara wala seede. Holle men. Jooni, abbolan yaaru doy, ko doy doy, anndi min sagan si mi yewtay. No mi hakkilankin no huɓɓi, hakkil ma kin no ɗaani, ko ɗum waɗi a waata woni haalde. Yiite nge oto, yiite nge woni. Eyi no nge ɗo, ko ɗum waɗi mi ala fankude kam. Jooni, écoute, ene frérot. Non, écoute on fof fi. Kon ɗo noon. A yaarde dow ka woni waɗde bandiyaagal mawɗo. Honto, ko honto l'islam o wi'uma ko darɗe joyi juulete? Nelaaɗo maaki. Jibril alayhi salatu wassalam arno mo. Honno, honno? Jibril. Malayka o, malayka wi. Jibril. Ngi aranno mo fewde taw waqutuuji ɗin, parce que Nelaaɗo taw ko julɗe 50 o jonnano. Mi wondiri e Allahu a fenay, an wo e ɓen ɗon fop. Parce que mawɗo, onon on hooloto goɗɗum accon Alqur'ana on, ko ɗum fenanta, mawɗo, est-ce que an hakkil ma ki no jooɗi? Alqur'ana on ko waawi jippiiɗo e makko. Alqur'ana on no innuma deftere wo ma hadis wo ala ɓuri mo kanko. Allahu no innuma sunna on ko Alqur'ana on. Kono yanta ƴetta goɗɗum. Jooni awa ɓay ɗon hooli hadis. Hadis je maɓɓe ɗen innaali on Muhammadujo ɗon fewndo jombi kunjin ko jombi ko nevan ma. Ari, ça veut dire ɗon supporti ɗum ɗon kadi ka. Hey kam, hey kam, hey kam. Ene, habbola, habbola. Habbola. Écoute, ya, habbola, mi hettike ma. Déjà, min jonata goɗɗo façon ji kono. Écoute, hein. A inni lan onon, a inni lan onon. On Na menen, aayaaje Alqur'aana ɗen ko ɗen men. Non, ko onon sahaabaaɓe makko ɓen, on gollitirta ko innetee kon hadis, ko Qur'aana tun gollitirton. E Allaahu kadi no daali, wota gooto jokku hadis. Wota gooto jokku hadis. Mi wondiri e Joomi on, an tigi ɗa anndi on aaya, an o mo mi. Non, non, min mi anndaa no aaya. Meeɗaa yiwde ɗum. Meeɗaa yiwde ɗum. Hakkunde ma e Allaahu. Huɗi hakkunde ma e Allah wayyaali on. Mais Allah meeɗaa yiwde on aaya ɗon. He mbarin. Ene acci taw frère. Ene. Ok, jooni habbo mi holle ko Allahu inni ɗon wota en jokku hadisi. Haalu, haalu kene mi adda aaya on. Ene, a janngu l'islam ka ko juhe jannduma diina mon andu. Mawɗo ko ɗe aayaaje ɗe mi wonma haalande ɗo, wonaa ka deftere ɗe woni? Min mi fottu e juhe, juhe mo jogi hakkil makko, lan jogi hakkil makko, mais ko hakkil gooti en fait, tout justement. Ko onon non woni, on sali, on ronku jaɓude sabu kulol. Ay mawɓe mon no kidnappa, hiɗon jooɗi ɗo, si goɗɗo haali wi'on ko feetere. Est-ce que ɗa faamude? Allah danno en o e federogo. Ay non, ay. Ko, en fait, ko wondiri Allah, ko sabu ɗum Allahu naada on hiite ko jooɗɗon ɗo. Billahi wallahi tallahi. Parce que ɗon jokki goɗɗum kon annda, ka aduna on ɗo fewndi, onon ɓaleeɓe, ko goɗɗo yiɗon wo, yiɗon shisha capaɓe, ma ɗon shisha portoɓe. Religion ji mon ɗin, ko soit ko christianisme, soit musulman, onon ɓaleeɓe mawɓe mon ɓen, ko honɗum ɓe jokkuno, ka ko huɗaaɓe. Ko honto ko mawɓe ma ɓe gacci? Ene accake, an sikkude diina kan ko arabu ɓe jeyi kane? Mais ko ɗum ɓe woni on hollude. Mais ɓay on suusata ɓe, on suusata haalude. Ko honto yahoton hajjon? Na ka maɓɓe, ko mawɓe on ɓe haalton fii mum, na mawɓe maɓɓe ɓen. Ay Almaami Bakar Biro feƴƴuɗo neeɓaali, a histoire on on annda. Mais mo joɗɗinɗaa ɗo o no anndi histoire hapaɓe ɓen fof. Ko mental mon on ɓe ƴetti ɗon jooɗi ɗo, ɗo inna men feeti. Mais jaɓuɗon on jaɓa, menen men yaada e faalaaɓe ɓen. Mais Grand, lan tawtuma, lan tawtuma, grand, lan tawtuma. Mi wondiri Allah dow ko mi haalan ma kon Saliou. Hakkunde e Allah lamɗo. Yo foppu jento. Ko on ɗon wadde ɗo. Tawa ɓen fop, sina men aranay on gooto gooto, yo Allahu ƴettutu wonki ngan ki, si men beebinaali.